ko non yeboɓe Dande Maayo info on calminama on juurama kadi on bismama e Dande Maayo info. En garti to banggue groupe B o hande jofni pottital mum ɓe ɓe ganduɗa ko kañum en goni leader taw koye groupe B o ɓen mbiyete ko AZDS mo Jammel. Kamɓe jiyeton ɗo ni aɓe ɓorni mayoji mabɓe no heewi wade ni boulo blanc ko ɗum woni koɓe mbaɗi e ñalawma hande o, kono ɓen wiiteɓe base kañumen mbaɗi ko rouge blanc manam mayoji boɗeji, ene mbaɗi ko ranwi kamɓene ko buleji taw ene waɗi ko ranwi kam AZDS mo Jammel. Donc sen garti to banggue groupe B o enen mbawi nangude kamɓe goni waɗɓe ko wiite carton plein manam pottitte mabɓe joyyi foof ko kamɓe pooli kamɓe AZDS mo Jammel, ko ni noon ɓe natiri pottital hakkunde mabɓe AIC dental mondial fen kamɓe lappi ɗum taw ko ɗiɗi e gotel. Pottital mabɓe gongal ko hakkunde mabɓe machine ɓe lappi ɗum ko ɗiɗi e ndiga. Hakkunde mabɓe kadi kamɓe AZDS mo Jammel hakkunde mabɓe AIC dental ɓe lappi ɗum hakkunde mabɓe AIC dental ɗum ko ɗiɗi e gotel. Hakkunde mabɓe Dande leñol kadi ɓe lappi ɗum ko ɗiɗi e gotel. Kono pottital hakkunde mabɓe Darussalam ne kadi ko noon ngal yaari kamɓe lappi Darussalam kamɓe AZDS mo Jammel noon oɗo saaha ñalawma hande o ɓe lappi base ɗiɗi e gotel. Ɓe mbawi wadde qualifié quart de finale taw aɓe keddora pottitie ɗiɗi e ñalawma hande o noon kadi ɓe mbaɗi golle ɓurɗe wadde fayida soko wiyede ɓe mbaɗi carton pelé ɓe mbaɗi kadi koɓe mbayri wadde rawane ene teskaɓe pottitte mabɓe nayyi fo ɓe gañinoma, kono ɓe battindi ko joɗade e groupe ɓe jaltani kono hikka ɓe jalti groupe, kono kadi duuɓi kewɗi taw ɓe mbaɗani ɗum kamɓe AZDS mo Jammel oɗo saaha kay woni haala ka ko holmoɓe jogori fottude. Ɗum noon noon andama équipe aji ɗiɗi kam ko hen goto tan ɓe dañat ko fewdi e quart de finale. So tawi ɓe dañani Madina Niangga ɓe dañat ko Sinthiane, ni noon ɗum sifoto oɗo saaha Madina Niangga kañum woni deuxiéme to banggue poule C o. Ha oɗo saaha ko kañum woni deuxiéme, kono ɓen min ganduɗa ñalawma janggo ɓen ko wiiteɓe Sinthiane soɓe pooli halwar ko kamɓe gonta deuxiéme ɓe dañat ko toɓɓe sappo. Ɗum ɗon noon so tawi laatima tan ko kamɓe e ɓen wiiteɓe Jammel ko kamɓe pottata quart de finale. Kono noon Jammel alay saago ɓe ɓuura ɓeydude darde mabɓe beele ɓe mbawa yaltude e ɗiɗo kippuji ɗiɗi kala hen moɓe mbawi hebde. So tawi ɓe mbaɗani noon kadi ɓe jaltata hen ɗum ɗon noon ko hunde fadande e mabɓe no fewi kamɓe AZDS mo Jammel. Oɗo saaha kay woni yidde mabɓe ko wadde ko ɓuuri koɓe mbaɗanno duuɓi ɓennuɗi ɗi foof ha ɓe mbawa yettoyade quart de finale demi finale ha ni ɓe jaaha finale ɓe mbawa kadi yeede eko fiite phase départemental. Ɗum ɗon fo noon fuɗɗoto koye quart de finale o beele mabɓe mbawa yaltude hen walla ɓe mbawata. Ɗum ɗon noon ko hunde fadande mabɓe no fewi. Hande o noon ɓe mbaɗi pottital kadi bangal fayida hayso tawini ɓe dañi caɗele to banggue joueur mabɓe hokkede carton rouge. Kono kadi e ko ganduɗa tigui hande ustude doole e fimmamɓe anan ɓe zuni ɓe ɓe kewano zuude ɓe zuni ɗumen heddiɓe gone fadde saaha goɗɗo woni quart de finale o. Ɗum ɗonne kadi ko noon ɓe mbaɗiri kamɓe AZDS mo Jammel foof e wade noon kam oɗo saaha ɓe mbaɗi ko hay équipe goto waɗani rawane hay équipe goto waɗani ka massuji joyyi pool goji joyyi. Ɗum noon ha yesso ko lawol daren holko Jammel addi e hitande hikka nde. Massuji e Allah mbiyete ko ɗan alhamdulillah ɓayre massuji foof ko gotum min mbaɗano préparé mas noon tan mi mbaɗi préparé Allah tan koddir wayni competition kam ko ni
woodi victoire woodi défaite woodi match nul andara tan ko kebda fof ngenda ko non wiide ko tan min jalti course kono ko wadde préparation année prochaine tan caɗele rawani hikka fof base jogui caɗele rawani yakkin gourmo saabi ɗum kadi manque d'effectif tan manque d'effectif somin daño effectif min ƴeweta goɗɗum football kam wiide ko tan ko entraînement et collectif sa ala collectif a wawata yaade donc ko wadde préparé ƴewde joueur aji tan inchallah wuuri tan ko noon tan équipe kesso kadi weeɓani wawata tan moƴƴa ko seeɗa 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 tan ha daña ko jiɗɗa ko déjà ayminama glace oiseau ɗo ɗo match est ce que aɗa préparé joueur match dernier inchallah min jooɗo ɗum inchallah compétition gasani taw hedde match goto min jooɗo ɗum après mbaɗa préparé année prochaine appel supporter supporter wiide ko yoɓe jaggu tan équipe kam ko noon tan football ko ni tan base ɓooyani 2019 min puɗɗi journée tan konde ko jaggude tan équipe aji kewi nan ɗo ɓooyi nan joue ha joni donc min gaccata min garat tan e ɗum ɗo goɗɗo jaram merci machallah moƴƴi salamu aleykum wa rahmatullah Thiane Ablaye Dia capitaine de la AS Azides on joue hande e base cinquième bon match min mbaɗi mi préparé rek kono min mbaɗirti noon ni préparé match ji foof kadi fo amin mbiya alhamdulillah rabbil alamina min joui phase de poule ji min gasni min dañi 5 match 5 victoire ko wiide rek alhamdulillah rabbil alamina match ji foof no min mbaɗirti préparé non min mbaɗiri préparé oɗo match bon ko noon tan ma won oustare ni mais tous les joueurs se valent kamɓe foof eyyi so goto yaltiran goɗɗo ene waɗi goɗɗo mbawɗo ɗum wawde remplacé quoi bon supporter uji amen kala koɓe dañi football aɓe kandi hen han par ce que le chemin était long bon ma won hande 5 saisons walla 4 saisons ɗi ganduɗa min jaltani phase de poule mais à chaque fois ɓen caggal amen ɓe gaccani quoi tagui somin dañi ɗum ɗo aɓe kandi hen quoi foof ko artata koye mabɓe quoi yo ɓeyde wadde mobilisé rek ko woni yesso daɗani guite quoi Allez, merci beaucoup. Merci. On dira.